Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Nde ɗo windande noon ko ɗo mbawata andude alkule tokoose ɗe. Mi holli noon alluwal mangal no andorto ɗone ko gotum ala ko serte ngal to hay batte. Ko tan ganda tokoose tan goodi e mawɗe. Kala bindol tokoose waɗi e mawɗe. Yimɓe ko noon mbayi, neɗɗo mawɗo e tokoose ari ardi wadde ko alkule ko noon mbayi, tokoose mawɗe. Wadde mi holli on alluwal mawɗe ɗo ko tokoose ɗe gonɗo. Wadde dow adi bange men nano faade ñaamo ko a wonno fonde won dow, kono ɗo ko ha ganda limore. Eɗen mbiyata 1 2 3 4. Onon ko 2 ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi. 0 woni 0 woni ndiga haydara he batte woni 0. Ɗen ko ƴa tokoso jippoles qa wa e ra ta ya u i o pa ɓa. Jippoles a sa da fa ga ha ja ka la ɗa ña. Jippoles za ha ca va ba na ma ŋa. Ari ardi joni noon to zeddo woni ɗo woni za o peskiyel nan ɗon fay dow woni feles ni. ɗon on feles nafata ko sa fi hen jiya bindi ɗi mawna, piita hen famɗa. Gonɗo sara o ɗo ŋa o woni ɗo ko woni pilsel kol ni ngel firata ko sa windi a juumi piya hen momto. Les makko on feles nafata ko sa windi bindel ha timmi sa fi hen jippo les bindagol ngol. Hakkude o ɗo winda fulfulde nafata ko sa windi bindol aɗa dirtina ɗon piya dirta. Sa wi nane timmi konngol piya dirti seeɗa. Nane mi ay mi o piya dirti seeɗa. Arino piya dirti seeɗa. Galle piya dirta mon ay timmi. Nane mi arino galle mon. Ngel ɗum nafata ko kañum wawata dirtinde ko bindata ko. Alluwal mon nan ɗon ƴette ngal mbañitoɗon ngal janngol ngal clavier o pulaar o ko ni windiri. Wadde janggen ɓaren 2 ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi 0 woni hay batte. ƴa jippoles qa wa e ra ta ya u i o pa ɓa. Jippoles a sa da fa ga ha ja ka la ɗa ña. Jippoles ɗa ha za ha ca va ɓa na ma ŋa. Joni noon bange men zeddo ɗo mayri ko wayno felsde fay dow. Nafoore mum ko sa fi hen clavier o adda mawɗe piita hen tokoso ngara. Gonɗo sara o sara ŋaaɗo ko woni pilsel kol ngel nafata ko sa windi a juumi piya momso ɗum. Les makko o on firata ko sa windi bindel ha timmi sa fi hen jippo faye les. Hakkude o firata ko sa ari hen a windi a dirtina piya hen dirta. Mbifo ngu nafata ko sa fi hen addanma geɗe goɗɗe. Ɗum alluwal ma nan ɗon ƴettu mbañitoɗa janga ɗigga
a wawa ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko holluma walluma ha jiiya lawol. Adama walluma noddu en mbaɗa 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saaha jiiya WhatsApp o caggira saggere ma a saggani ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. O ko musidɗo mon giɗo mon almud nder e boowal Yaya li kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.